Assalamu aleykum mon, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe. On calminaama, moni kala innde e yettoode. On calmini denndaangal banndiraaɓe fof. Kadi en teddiniriiɓe kadi ko njiɗɗen waɗde ɗo ko. On calminaama onon fof tan, no keewɗen wiyde ni, en teddiniri kadi denndaangal pelle men, pelle WhatsApp, haa teeŋti kadi e fedde men, fedde Laamtoor Sall. Ɗum noon, ene jogori waɗande on ɗee ɗoo jime Pulaar. Saydou Hammet Sow, walla mbiyen Malaaɗo Giɗo Leñol, gorko mo Guppu Makka. Ko noon tigi e Yaya Alhassane Dia, gorko mo Turi Yimɓe. Ko noon tigi e Ismaila Ba, gorko mo Sinthiou Dialigel. En calminii kadi denndaangal kamɓe fof no ɓe potiri. En mbii ɓe kadi bisimilla maɓɓe. Ene jogori waɗande on ɗum kadi, min kaaloowo o ko Siley Oumar Dia, gorko mo Mbunndu Fulɓe. Ɗum noon on mbiyaama bisimilla mon. Banndam en, hormo wiino ma coppi ngontu ngoreeji saka ne njogga? Hormo wiino ma jullaaji mbeltu saka gi'e mumen ina logga? Ndeke jommbaani hay doole ma puus kala kattanɗe ngegga. Kala jogiiɗo goonga ina haani e jeyi mum jagga. So ladde lewaama, lewraama jeynge, ina haani hay maamaaje lagga. Ñande fof ko en fiyaaɓe, kono alaa mo ina yagga. Kayooje ɗe ngalaa ɗo ina kagga. Añɓe ina ndewe men tan ina cogga. Alaa mo siftori banndum nokkuɗo kala mogga. Ɓee ina kaala fenaande e Joomiraaɗo ina ɓagga. Ina tekkini guri ɓalli e lee ɓoorniiɓe ñagga. Timmal e tiiɗal wonaani tan e fiilaade tagga. Maa haasidaagal iwane caɗeele ngegga. Jibi Ba, lollirɗo Gelongal, yo Geno juutnu nguurndam. Bisimilla, Ceerno Yaya. Kadiima, bisimilla. Oy pinal. Pinal ko peeral, kono mahii koye peewal. Pinal ko peeral, kono mahii koye peeral. Sabu pinal ko njuɓɓudi renndo e ngenndi jiyal, kono gannal ganni e reende kisal ina anndina yimɓe e uddi jiyal, kono heɓɓude yanta e janngo garal. Sibu hanki e hannde njiidaa gonal. Neede e jaŋde ko laabi ɓural, mbele jaŋde geñgol na mofta keɓal. Pinal ko peeral, kono mahii koye peewal. Pinal ko peeral, kono mahii koye dental, sabu ko Geno gootal garwaniiwal waɗi dental. Kanko dagni dewgal, o waɗi koddigal, laɓɓinen ɓerɗe koddigal, nuunɗal wooda e gunndondiral, koddigal belngal jibina jiidigal. Dewgal mahaa koye teddungal, kono reeni ɗum ko giɗgol e koorondiral. Pinal ko peeral, mahii koye peewal. Pinal ko peeral, sabu pinal ko njuɓɓudi renndo ngenndi jal, kono gannal ganni e reende kisal ina anndini yimɓe e iwdi jal, kono heblude yonta e janngo garal, sibu hanki e hannde njiidaa gonal, needi e jaŋde ko laabi ɓural, mbele jaŋde geñgol ne mofta keɓal. Debbo e gorko kala marɗo pinal o teeyat haala e golle baɗal, o wima tesko noon diine ko fimde e gaadondiral, ɗum ko adante Allah selata bolol. Diine pinal ɗemngal leñol mo ñiiɓe aada dañi ɓural, mo weeɗaaka e kenal, sa yana ndiyal aduna ko kenal, nguurndam ko diyal, neɗɗo ko ciimtol, aduna ko dartol, min so wiyaaka janngo ɗum ɗum e sosol. Ngalu ko ndimaagu mo waasi ɗum alɗataa. Dañal ko weltaare nde innam aade haarataa. So nde ɓoccitaaki nguurndam neɗɗo herƴataa. Sariya ko potal e ko kaŋŋe e kaŋŋe luulu mo furataa. Mo haɓanaaki ɗum ndimaagu mum jalbataa. Ko nguura mo mbarñeten te en kaastataa. So nde ɓoccitaaki nguurndam neɗɗo herƴataa. Mamma Samba Diop lollirɗo Murtuɗo. Yo Allah yurmo yaafo.